weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to awqali jeeri awqali waalo kon waktu yoni ha to lugsayba e nder galle ceerno mouhamadoula haali ba kame ceerno ibrahima saydou kane e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men seppoji jonɗi juɓɓinama yogay nder leydi ndi sénégal taw waɗi ɗum ko ɓen donnoɓe moto mo hinde cagcaga koɓe mbiyata jakarta dakar djurbela kaolack ziguinchor tambacounda mbakke e touba hewɓe jaltini mettumen mawɗe no fewi ɗum ko caggal nde laamu ngu yaltini wone document ji ɓe ɓen donnoɓe ɗin motoji poti a jogade to leydi mauritanie jagorɗo ya gara yaltini communiqué katgol otoji ɓutti dogde yogay booli noksoɗa ɗum noon jogori laatade ko sappo e tati nduɗo hen lewru sanga 5 heures ha faynma 22 heures woni koɓe dokka gam addude nden kay kisala e nder leydi ndi to Mali ñorodi Sahel gouverneur de la ñorodi Sahel yaltini ɓattake hanke o holliti katgol doggol motoje ɗum ko tugganma 20 heures ha fayanma 6 heures ɗum ko hanke o jogori fuɗɗade ɗum noon o holliti ko addude jaam e kisal e ndenka finoɓe toon to ñorodi Sahel to leydi Benin kene tolno e nogas e jeetato koninke woni wasɓe fittade men ɗum koye jangu waɗi ɗum ɓen joguitiɓe hakkude mabɓe keerol leydi Niger kame Burkina Faso to leydi Côte d'Ivoire Alhassane Dramani Ouattara e konnguli makko o holliti omo jogui cellal omo heeɓi gollanade leydi makko kono o hollirani beele ma o jee e ƴamoɓe lefol laamu dawal naye ɓala e nder ndeɗo hen hitande eyyi walla ala musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ɓattake lahngal inde makko ko Amadou Oumar Mamadou Siley Ba o jeeya koto wuuro wiyetengo Gayduma ene tawi nder commune mo Labgal nene makko wiyete ko Maymouna Bolo baba makko wiyete ko Oumar Mamadou Siley Ba kanko noon waɗɗannorino koto leydi Côte d'Ivoire guila hitande ujunere nogas woni 2020 haɗo hen o yiyaka taw jinnaɓe makko noon ene katojini e yidde andude ɗo woni so tawi ko kanko heeɗi communiqué o walla so tawi ko ganduɗo walla mo wondi walla jiiɗomo kañum heeɗi oɗo hen communiqué yo tinno noon jokkodira e ɗeɗo hen tonggode walla ni so tawi ko kanko o jokkodira e ɗeɗo hen tonggode leydi Côte d'Ivoire o waɗata ko 00 225 07 11 38 54 25 nototomo ko Younousa Bennara walla o jokkodira e tonggode leydi Sénégal 00 221 77 716 77 716 04 27 nototomo ko biteɗo Ifra Ba kanko noon o yalti leydi Sénégal o ɗanni ko 2020 guila nden noon koto Côte d'Ivoire to o faano yiyaka noon jinnaɓe makko koreji makko kala ne katojini e yidemo so tawi ko kanko heeɗi oɗo hen communiqué walla ganduɗomo yo jokkodire ɗeɗo hen tonggode mande Massa Keita ko gorko pullo hen banggue ko mani ganke hen banggue mande Massa Keita ko joom gandal tawi ko gandal memotogal gandal jaadugal e nundal gandal kadi jirtogal guite mande Massa Keita gandal makko ɓuuri yaarude koye ngaluji cuuɗotoɗi e nder less leydi ko wayno kanŋe ko wayno jama ko wayno boxide ko nandi hen kala mande Massa Keita ko pullo hen banggue mbiɗen ko mananke hen banggue ko mani ganke hen banggue jooɗi ɗeɗo saaha joni to Ségou ene tawe nder leydi Mali mande Massa Keita ko gandaɗo e nder windere he kala ha tengti nder Afrique kala kadi ha tengti nder Afrique to kanŋe to jama e to boxide yirete ko wayno to leydi Côte d'Ivoire to leydi Zambie Angola to République démocratique du Congo to Mozambique e dendagal leydi ene joguiɗe kanŋe joguiɗe boxide e joguiɓe jama kala mande Massa Keita ko ɓuri hawnade e gandal makko yidde tengdinde ndentinde nondal makko
o namdata ko hoore kuɗol o namdata koma avance o gollante ha jiira guite maɗa ha keeɓa ko jiɗɗa ko gadda ko kalduno ɗon mandema Sa Keita sali tan ko jamfa mandema Sa Keita oɗo saaha joni o tawete mbiɗen koto seegu en tawe nder leydi Mali kala jiɗɗo jokkodirde e makko to banggue appel e to banggue WhatsApp kala mbatta ko 00 223 76 68 45 99 ɓiɓɓe fulɓe yiilotoɓe kanŋe ɓiɓɓe fulɓe yiilotoɓe jama ɓiɓɓe fulɓe gollotoɓe boksita mbadden dando faade mande ma Sa Keita gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando pinni laaɓaɗo leɗɗe jaadinoɗa wala dana wala wala kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah luɓirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati taw ka wiya alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo enen safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leese kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi e on fannu hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe leɗɗe urete so tawi a waɗi wirmani joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en andini dendagal kilineɓe makko
wonde base makko de tawete Dakar en tawe ɗon mi ñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawete Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Nouakchott tawte to légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ene golla hano hannirta ni en tawi ɗon ɓiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunɗuɗo sanne sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawde sappo siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba ñalawma hanki o jagorɗo jangde leydi Sénégal yuɓɓini ñalawma jangde ɓiɗɗo debbo e nder ngenni ndi leydi Sénégal e tawtorede yogay sarɗi yankoɓe kono kadi e tawtorede yogay khalifaɓe taw kadi ko autorité ji leydi ndi kono kadi e tawede joom suudu hoorejo leydi ndi woni a Marie Khone Faye onon suuti toon konngoli o holliti fandare makko hitande hikkande 2025 ne wonata hitande sukaɓe rewɓe to banggue jangde beele kadi wona ɓamtare ngenninide tawno so tawi rewɓe mbaɗama jangde janggi way tan kono yaltinde gueɗe kewɗe e niɓɓere fano ɗumen e lelawal nde tawno jangde debbo ko jangde galle kala ɗum o holliti nde yimɓeɓe ɓeydoto hirjinde sukaɓe rewɓe fade ndeɗon jangde beele kadi jomumen mbawa tigui wawande koye mumen ko fati e sifa jangde kam e gande kala keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal gardiɗo sursaɗeji leydi Sénégal woni El Malick Ndiaye hanki o waɗi jilluji mum yogay galleji diine ɗi leydi ndi Sénégal kanko El Malick Ndiaye omo yaade sete timmuɗo mo sarɗiyankoɓe e nder on setene heena walande gardiɗo catal sarɗiyankoɓe tahaw Sénégal woni Aissata Tall Sall ɓe mbawi yaade ha ton to Médina ngam juuroyade ceerno Madani Tall ɓe mbawi yewtidde makko toɓɓe kewɗe no fewi kono kadi disnodirde makko ko fate leydi ndi kono kadi ceerno Madani ari e wasiyade sarɗiyankoɓe ha tenti noon suudu sarɗiji ndi ha tenti kadi kanko on hoorejo suudu sarɗiji ndu leydi Sénégal o ɗaɓɓiri noon duwawa nde leydi ndi wonata e jaame kisal kono kadi mawɗo ndi nde timminta golle mum dow jaam e cellal e kisal nde ɓe giwi ɗon nde noon ɓe jeehi koto Monseigneur Benjamin Ndiaye taw ko gardiɗo archevêque de Dakar an onne kadi ɓe mbawi joɗodade muɗum ngam haaldude mum gueɗe jahoje leydi ndi e ɗaɓɓirde duwaw ɓe battindi yaade ko toon to Bop ngam juuroyade khalifa mo Madina Gounass woni ceerno Alhaji Amadou Tidiane Ba ɓe jetti toon noon ngam yewtidde on ko fate banggue gonangal leydi ndi e ɗaɓɓude duwaw e ɗaɓɓande mawɗo leydi ndi duwaw beele leydi ndi ene ɓuura wonde jaam e kisal ɗum ko jilloji gardiɗo suudu sarɗeji ndu leydi Sénégal Kafrine duwagne mo Kafrine yaltini cimtol mum taw koye hitande yawtunde ɓe kolliti nden hitande ɓe nangui ujunnaji ɗiɗi e temedde ɗiɗi e goho taw kadi ko kilogramme ko fate poɗɗe contrefaçon taw kadi ndewani lawol jar muɗum ma wonoyi 19 milliards taw koye koppareje franc CFA holliti ɗum walande ko colonel Mahamoud Fall kam holliti walande ndeɗon tonggode taw koye hitande ujunaji ɗe nogase nayyi woni koɓe nangui e nder diwal mo Kafrine kala hanki o noon yo gay seppoji kewɗi mbaɗama taw kadi waɗi ɗum ko ɓen dognoɓe motoje Jakarta ɗum noon ko toon to Kaolack Tamba Ziguinchor Diourbel Touba Mbacké ha e Dakar kala ɓen waɗoɓe cak e ɓen kadi dognoɓe moto Jakarta kala ɓe kolliti mette mabɓe mawɗe no fewi kono kadi ɓe kolliti oɗo saaha wonande laamu ngu peeje ɗe ƴetti jeegom nduɗo hen lewru
ha sappo e tati lewru mars kala kay moto mala immatriculation oɗon saaha dogata teni kadi ko sattima fawi dow mum fate banggue ɗereji ko wayno permis carte grise assurance ɗe gueɗe kala laafa casquette kala mum koɓe fotɓe jogade ɗum hanki onon hewɓe en kolliti oɗo happu ko dabɓo no fewi teni woni hen kayitaji koma jaltina halis no fewi ma yahoya ha ujunaje sappo pawɗe no fewi ɗum noon ne tedda mabɓe no fewi ɓe kolliti ɗeɗo henna gueɗe kala ko gueɗe pawaɗe dow mabɓe toon to Touba e Mbacké kala ɓen noon donnoɓe motoje wonɓe toon duppani ponoje no Kaolack ni kaɓɓani tekke kono ɓe kolliti Sonko janfima maɓe wona ɗum ɗo henna ɓe panno e makko ko wona ɗum konon ɓen seppunoɓe waddunoɓe poɗe ndure hakkude dadiɓe waɗi hen noon nayo nangaɓe ɗum ko toon to Ziguinchor mbawi weddede e nder kasso ko fate ANACIM météo leydi Sénégal ɓe kolliti ɗum noon ko fuɗɗi ko hanki ha fen ma janggo o sanga 18 heures ma gueɗe kewɗe teske ko fade banggue wonande keneli e nder maaje kono ne kadi ben peƴƴe towɗe no fewi aɓe ndentina noon ɓen yahoɓe ɗen maaje kaɗɗe ha tenti noon ɓen awoɓe e nder ɗiɗon sifaji kala to Mbour teskama ustogol ko fate ɗanleɗe ndewani lawol ɗum ko gila 5 lewru novembre yiyaka noon wonande kay kala laana iwka ɗon ɗon ɗo Mbour ɗo holliti ɗum wonande ko préfet département mo Mbour woni Amadou Diop o holliti walla mbiyen préfet département Mbour holliti noon wonande ala kalɗo teska hen ɗo laana yeehi oɗo saaha koɓe ɓeyduɓe nden ka e kisal ɗum ko caggal laana juunoka sakkeɗa hay kay wona 49 ma yi hen jooli hen e nder nde tufɗe guila nden noon haɗo ala kala ko teska e nder ɗiɗon sifaji kala jamra koccatal diine ngal leydi Sénégal en wonde pelle tati goɗɗe ƴetti pellital e gardugol ma Mahtara Gueye ngam portude plainte wonande fedde rewɓe winoɓe ne ceppa ñande 31 lewru mandira hen ndu tawne ceppira gaɗaji ɓooli ngam hollirde mette mumen e wiide kadi oɗo saaha alay saago ko fati banggue loi avortement wawa tigui lawɗinede e nder leydi ndi Sénégal ma Makhtar Gueye yaadiɓe mum porti plainte to particulièrement to procureur ko wala ɗum kono procureur totti ɗum brigade waɗoɓe hen enquête aji ɗin fannuji on enquête noon ma fuɗɗo waɗede ñande 14 lewru janvier so tawi kay yiyama nden fedde miijide wadde ɗen gueɗe jomumen mbawa rewnede lawola jeehetena ko ha ton to Madina Gounass wuuro teddungo ɗeɗo balɗe kala wonande Daka e woni radio FM radio Daka FM koko joguino pan mawɗo no fewi kono ɗo saaha noon kumpa iwi caggal kayne nden haalirde arti e mbaadi mum no hannirta ni kono kadi ko ngaluuji kewɗi woni ko mbaɗa hen na en ketto musidɗo men Amadou Sambalo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sir Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Sarr Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e nder wuuro tottungo Madina Gounass radio Daka FM caggal nde uddino guila hita ujunnaje ɗiɗi e 16 e ɗeɗo balɗe 15 tawtude so Abdoulaye Sarr radio ngo heeɓino pan ta pan ko musto seeɗa koyno émetteur o ko on wonno caɗele eɗen gandi on mo ganduɗa ko gonɗo toon to RTS biyeteɗo Bouna ko kañum montuno radio ngo nde arnode caggal noon nde waɗi kanko Bouna o daari caɗele ɗe o tawi ko émetteur o waɗi caɗele on saaha noon ƴetti émetteur o nayi ɗum Dakar ngam fewnitde ɗum Allah waɗi noon e nde Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye tini wonde radio o saaha koko darti koko paani kanko hoore makko o wawi sodde émetteur kesso kanko Abdoulaye Walla Ndiaye e oɗo saaha fodde balɗe 15 ko radio ngo dartino oɗo saaha Sara Abdoulaye Dia ɗo kalten ɗo Allah newni radio ngo artiɗo wonno refti lawol Abdoulaye Alamina taw bandiraɓe kala ene namdotono guila wuuro ngo ha guurisiraji ɗe kala ene namdo radio ngo yewtannoɓe radio ngo dartima o saaha ɓe jeewama ha tengti so Abdoulaye Sarr e ɓen mawɓe ganduɗa koɓe cellani wonɓe nder cuuɗi nder galle en jaltani ha ɓen yimɓe weltotoɓe heɗade kabruji heɗade radio ngo kamɓe kala oɗo saaha wonniɓe weltare no feewi dande ko wotere kamɓe kam beltima Allah waɗi ɓe nangui radio ngo arti ɗo wonno Sir Abdoulaye Sarr te radio mo Tidiane Ba oɗo saaha wonte to Dakar laamu ngo leydi Sénégal e oɗo saaha yoga e tarɗe laamu ngu en gar saminndemo e juurademo
ko way ɗo mo ganduɗa ko Jean Baptistine mo ganduɗa koye jagoɗo he jeeya kono kadi mo ganduɗa ko El Malik Ndiaye gaddiɗo mo ganduɗa ko assemblée national kamɓe kala ɓe mbawi ettade hanki adda jurade ceerno Jaama Tidiane Ba ɗon de Dakar Boppo Abdoulaye Sarr ko musidɗo mon Amadou Sambolo ɗo e Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma Sar Abdoulaye Sarr Ahmadou Sambalo to Madina Gounass golle man jooɗi peewi ɗum ɗo henna uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendidi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie ko accident waɗi e laawol Attar Zouayrata on accident noon jeeyi sababu ha yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men waɗi hen noon yimɓe gañiɓe waɗi koye nokku bireɗo atuwaji ene tawe woɗɗani wuuro wiyetengo Fédérique ɗum noon ko bis goto kam natodire oto guittowo ceene gonoje dow boli ɗi ko ala ɗum kono landata wassula ɓe rima gouvernement nde ɓeydata nden kay kisal e ɗiɗo henna boli kono kadi nde fewnata boli ɗi wawa kadi jogade pittali ha tenti noon oɗo henna accident baɗɗo toon to Fédérique jagorɗo yangara mo leydi Mauritanie yaltini communiqué hanki o on communiqué noon oɗo saha ko andinde otoji ɓutti woni camion ngaji remorque ji kala ñande 13 nduɗo henna lewru janvier ko nden fuɗɗoto ngal kulal 5 heures ha fenma 22 heures ɗin camion ngaji tan ko heddi ko ɗi mbawata dogde yoga e boli ha tenti noon e pomoji ha tenti woneleɗe ngam newnude ya ngara ɓeydude kadi kisal e ndera gendi leydi ndi hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Azwani oɗo saha windi ɓattake faade hoorejo keso mo leydi Liban on noon woni Joseph Aouna mo ganduɗa ko toɗɗaɗo hanki o taw toɗɗa koye parlement ji mum woni sursarɗeji ndu leydi ndi ko ɓen toɗɗimo o holliti noon on yo jogoro jaam mabɓeydo jokkodiral kame cehilagal e gollodiral hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe ko wayno leydi Mauritanie kame leydi liba hanki almameɓe jumaji to noksoda hewɓe hen kolliti metti mumen ɗum noon ko wiide kay jagoɗo diine o wonande kay ko fate konkuraji baɗanoji eɗen gueɗe kala ala kala koɓe tini ala kala ko rewi hen lawol ko fate banggue yogay gueɗe ha tente ɗereji haalisaji taw kadi ko baɗanoji hen walla ni ponnoɗi waɗede hen ala kala koɓe jiiti hen koye mabɓe météo mo leydi Mauritanie yaltini hanki cimtol muɗum holliti wonande maje kaɗɗe ɗe noksoɗa ha fenma Nouadhibou ma wat ɓen peƴƴe towɗe no fewi mbaɗe no kaaƴe ko famdi kala ma wonoy métre uji 4 to wendi aɓe ndentina noon ɓen awoɓe e ɓen kadi yillotoɓe yoga e nokkuji nde mbawata rentade no fewi ko fate banggue wonande ɗeɗo henna ben peƴƴe dumotoɗe taw kadi en dumoto ko hanke hande ha fayanma janggo kala Mauritanie Sénégal jungo e jungo haɓade ɗanle ɗe ndewani lawola awoɓe awogo rewani lawola ɗanninoɓe drog kame gueɗe goɗɗe kala ɗum noon ken tolno temedde jeeɗi capanɗe jeeɗiɗi migrant e nder lewru janvier mbawi yettade toon to maayo ngo Canari ko wona ɗum ko noon e nder laaɗe sappo kono kadi ɗo saaha ɓe battidi wonande kay nangude wonɓen yinnoɓe softade e nder tan balɗe ɗiɗi fanoɓe toon to Espagne fanoɓe taw kadi ganduɗa ko toon to Espagne to Zouayrata wonande bureau cum wonnongo taw koye commune mo Zouayrata caggal kay balɗe ɗiɗi nde goncum waɗi leskoji mbaɗama hen no fewi tawa ko debbo goto jeeyi sababu sumde ɗiɗon bureau ji caggal kay nde vidéo surveillance o holliri ko on debbo tigui wonno hen ɗum uddi kumpital men to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali Assimi Goïta ñande 6 nduɗo hen lewru kanko hoorejo leydi ndi o sakti konngudi makko holliti wonande Sahel oɗo saha pelle joguitiɗe taweteɗe Sahel woni caggal mum ko occidentoji fandare ɓeɗon noon ko yiddeɓe fusde état Sahel e hoore mum woni AES holliti ko ɓen tigui meroto ngam fusde ɗum ko ɓen goni caggal ɗeɗo henna pelle joguitiɗe jagorɗo ñawoje leydi Mali wonande holliti 3e édition ko fade banggue saria leydi ndi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi hitande ujunaje nogas e joyyi ngam ɓeydude yogay gueɗe sarɗiyeji e fewnidde yogay cuuɗi taw kadi ko safara kame jafoɗon cuuɗi ñawoje kame matériel uji mum kala ɗen jonɗe noon ma jooɗe 13
duɗo hen lewru ha fenma sappo e jeetati duɗo lewru ɗum on koto Bamako kayi ha fenma toon to mofti kala ñorodi Sahel gouverneur de la ñorodi Sahel woni général brigade Ali Andie yaltini communiqué on communiqué noon ko hadde yogay motoje baɗɗe ponoji ɗiɗi ha tati kala dogde sanga 20h ha 6h subaka ɗum noon ko hanki on communiqué yalti fuɗɗi ngam jogade nden ka e kisala taw kadi ko ɓen finoɓe toon to ñorodi Sahel ɗum ko caggal fiyande wannode toon ɗiɗo hen jammaji ɓennuɗi ha ganduɗa ken tolno capantati eko fawi fittandu wawi tigui ittede taw ko kure jeeyi on sababu ngal pellodiral musgal no fewi to Guinée Conakry caggal ñahore Aliou Ba duuɓi ɗiɗi e kaso gardiɗo landa modèle caggal États-Unis de Amérique nde holliri oɗo saaha gouvernement mo leydi Guinée kañum ene yaɓɓi sariya taw kadi ganduɗa ko ɓen dawriyankoɓe ngam jeyde hoore mum fodde neɗɗo haalde ko yi e leydi ko ɗum ko caggal nde waɗi discours makko capantate goho wonande lewru manduɗo hen ndu Union européenne kañumenne erima laamu leydi Guinée oɗo saaha nde woppita wonande fodde haqqe innamade e nder leydi ndi kala kono kadi ko wala ɗum ko avocat ji makko kolliti ma noddita ndeɗo hen ñawore nde ñawa ɗum gariɗo landa modèle taƴanaɗo duuɓi ɗiɗi e nder kaso beele ma sumgoji juɓɓine e nder ndeɗo hen hitande toon to leydi Guinée walla ala holliti ɗum Ousmane Gawla Diallo taw kadi ko jagorɗo joguiɗo konngol wonande gouvernement o holliti wonande e nder ndeɗo hitande référendum sumgoji membitel ma mbaɗe e nder leydi ndi kono kadi sumgoji présidentiel ne gasama waɗoye mayirɗe ndeɗo hen hitande darinde joni o holliti ɗum ko heccanke taw koye RFI beele ɗum ma laatto walla ala ko wawi wonde kala hewɓe kam e dawriyankoɓe cuwa taw gartude ni e nder ɗiɗo hen konnguɗi to leydi Benin nogas e jeetato koninke wasi fittandu mum waɗi hen noon gañiɓe ƴetta par hélicoptère ɗum waɗi koto ko biteɗo kandi ene tawe keerol hakkude leydi Benin kame leydi Niger Burkina Faso gila tan hitande ujunaje nogas e goho Benin watti hebde jangoji musti no fewi taw kadi ko ɓen joguitiɓe armée ji kala saha ene mbaɗa toon janguji mumen to Libéria police caggal cuumu wannongo taw ko toon to sursarɗeji ndu leydi ndi ñande sappo e jeetati lewru décembre Amorovia ɗum noon police udditini hen enquête jaaƴƴo no fewi e yamirore horejo leydi ndi ɓe kolliti noon nguɗo hen cuum kay wona haydara wona ene taya wona wasde tayede ko tayede ko tayi tigui jeeyi sababu kono kadi ɓen wadɓe ngal badal ɓe keptinama ɓoyata nanggue sare rewne dow mumen ndun suudu ndu ganduɗa ene fewnirta ɗum o saaha goho piccal jeetati million koppareje dollar wawata mahatade woni ko boni hen ko to Côte d'Ivoire beele Alassane Dramane Ouattara ma jeeye e ƴammoɓe lefol laamu e octobre ndeɗo hitande walla ala gorko mo duuɓi capanɗe jeetati e tati beele ma ƴamtu dawal nayaɓal caggal nde waɗi 3e mandat kono kadi o holliti e haalande makko omo jogui cellal timmugal kono kadi omo jogui hattan wawde hande gollonade leydi makko kono ɗo sa ala kala ko fiɓi hen beele ma o jeye eɗin sumgoji walla ala ko wawi wonde kala dawriyankoɓe hewɓe laɓɓinani miijo makko faade e jeyede nder ɗiɗon sumgoji to leydi Gabon sarɗi yankoɓe leydi mum lulima subaka hande o nde lulde noon made duuma balɗe sappo ngam disnodirde ko fate code électoral sumgoji tijjaɗi transition mo hoore ndi holliti duuɓi ɗiɗi tan ɗum noon ko août 2025 jogori laatade ɗin sumgoji so tawi kay waylo waylo ala hen kono kadi ɓeɓe jurnita ko fate banggue code électoral ɗen jonde noon fuɗɗi ko hande ɗo e balɗe sappo to Gabon ko fate banggue wonande torlede e nder kaso wiide cuddiɗo Ali Bongo o ndimba Sylvia Bongo kamen Nourouddine e ɓii ko o ɗin enquête aji gudditama toon to Paris lamorgo leydi France ɓen dumbaɓe toon to prison derrière la prison centrale ngam ƴeewede so tawi ne woodi walla ni ɗum wodani hen tottogo wonande jagorɗo nden kay kisal darni plateforme kesso ɓiɓɓe leydi ndi mbawata wullitade police gendarmerie wonɓe booli tampinoɓe ɓen ya garani tawi jomumen haalisaji ɗum ko caggal nde gullitali
keewi no feewi e nder oɗon sifa o holliti walla nde oɗo plateforme ma waw kay ƴellitande sukaɓe leydi ndi walla ɓesguji leydi ndi wawde wullitade so tawi kay ko caɗele baɗeteɗe e dow maɓɓe ɗe to leydi Tchad hooreji leydi ndi Mahamad Idrissa Déby Itno caggal nde nate ɗe fiyande bonde wannude hecciyanki hollira toon to jamena waɗɗani galle lamorgol ngo o holliti ɗum ɗo kay ko yinnode ɓe yoɓade fittandu hooreji leydi tigui woni ɗon ko wona ɗum ko procureur o holliti losko udditama hen beele ande ɓeɗo kay holtoɓe giwi yinnoɓe derguidde nguɗo hen laamu koɓe nogas fawɓe ɓe gonno koye oto taw kadi ganduɗa ko otoji ceetuɗi piyande ɗeɓe ɗujjiti kono kadi ɓe tawi ko ɓen reenoɓe oɗon galle ko sembolinɓe jooɓima pittali 17 mabɓe kono koninkoɓe ɗiɗo mbasi pittali men loskoji ene guddita e nder oɗona fannu joolam jaɓeri to leydi France Nicolas Sarkozy wonande procès ñawore makko uddinnoɗo holliti hay fistin wo ittani hitande ujunere jeeɗiɗi to Khadafi leydi Libi ko fate campagne orgal sungoji makko o yeddi ha mimi leydi ko fawa e dow makko kala to États-Unis de Amérique Californie ha hande ne tawe e cum musɗo no fewi pompier ji ujunnaje woni ko rendina konin koɓe hewɓe gam egginde ujunnaje kene foto wonde hectare uji ujunnaje woni ko jeehi yimɓe sappo mbasi pittali men e nder nguɗo henno cumo to Venezuela Nicolas Maduro hande o suuti jungo mum majjogoro Jami Kisal ko hande o wakki sawru golle ɗum ko caggal sungoji bannoɗi ɗi ganduɗa aduna o hewɓe jadani hen kollitino ko guyka bonka woni hen ɗon ɗo lunduno noddi hande seppoji kono kadi nden kay Kisal ɓeyda keerol hakkude mabɓe e Colombie ɓe guddi gam tumede Colombie oɗo saaha ene meero yidde yirbinde laamu makko kanko on Nicolas Maduro musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno mon kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to Madina Gounass wuuro teddungo ko Amadou Samba Lo to kaɓiɗe to ko musidɗo moon Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah o hiranen